Partageane en live on, partageane en live on hannde. En fowtotaako hannde, en jonnay ɗo hannde plus de détail fii jamaa Lagine, en faamu, annden konto fewnda, annden konto disposition ƴettaaɗi ɗin ka sakkitirum ɗo honto fewndori. Donc, miɗe tori on ɗo kadi yo naɓanan message on kadi haa ɓeyngu fédéral Belgique on, Salimatu Diallo, hendolan vidéo on, ɓe ara ɓe confirma kamɓe tigiri si tawi wonaa no woniri. Miɗe tori kadi on partageanan yewtere nde haa nde hewtoya fédéral UFDG on Belgique. Lan tori on kadi on partageanan yewtere nden kadi ka nder plateforme ji mooɗon Lagine e Sénégal e Sierra Leone, on fop mooɗon han Côte d'Ivoire e wonɓe ɓen Europe fop. Lan tori on yo on saakiti yewtere nden e hoore hakkil, jentoroɗon lan hakkil, faamon yewtereeji ɗi mi yewtata on ɗin. Anndu wonaa sama kala mi jokki, anndu wonaa sama kala mi faandi yewtugol on. Mi defay haa ɓennda mi ara si mi senndana on ɗo. Ko tawata kadi si mi senndani on yeru mo kala ko on waawi kon heɓude, dakamme mo heɓata e ñaametee on, kanko tigiri o annda e wayi no defi haa feƴƴiti keeron. En fop meɗen hiɗen anndi si innaama sumo suudu sunnora e ñemete, haray ko kañum non. Donc, ko ɓe yewti kon ɗee balɗe ɗo, e disposition ji ƴettaaɗi ɗin depuis Lagine, fii o manifestation duwaaɗo waɗde hannde 31 mai 2025, e ko tawata hawri e nder nde lewru donkiru ɗo, fayda e innay tun ndu lewru donkiru ɗo. Parce que en yii disposition ji ƴettaaɗi ɗin e ƴettanooɗi ɗin waawi hawrude e nder nde yontere hannde ko nde lannata ɗo ka weekend ɗo. Haray noon miɗe tori on kadi yo on anndu huunde wootere, si tawi bumɓe ɗiɗo ɗo windiri, haray arsike pamme firtike. Donc haray en uditay dambugal ngal yewten. No woodi ɗo yimɓe ɓe noddeten e muɗum, kamɓe tigiri ɓe exprime o, ɓe annda way ko jokkuɗen ko wonaa sama kala. Ɓe annda way ko fewndi kon ɓee ɗo, ko addi ɓe kon ɗum ɗo, ko honɗum waɗi haa ɓe polisiiɓe ɗo gari hakkunde maɓɓe, ko honɗum waɗi haa ɓee ɗo watti t-shirt ji boɗeeji, ɓee ɗa watti t-shirt ji daneeji, ko honɗum waɗi haa ɓee ɗo no jogiti photo Aliou Ba e photo Foniké Menguè e photo Billo Ba, ɓee ɗa no jogiti photo Mamadi Doumbouya tun. Donc, en yiyay kadi ko honto o min yimɓe nanngaaɓe ɓen e muɗum nini, ko tawata Marocain ɓe no nannga e muɗum, e Rwandais ɓe kadi no, pardon, Rwandais ɓe kadi, pardon, ɓee ɗa, oui tigi, Rwandais ɓe kadi no nannga e muɗum, ko tawata e un peu partout, mi nani hay e Sénégalais ɓe no nannga e muɗum. Ko tawata ko ministre de la mine on, ɓe yii ɓe renvoyé ɗo woɓɓe kadi, ko tawata en yii mbuuɗi kadi no détourna ka meɗen ɗo ko yahata, ɓe inni ɗo ko yahata ko fanɗi o 1 milliard ka ko 2 milliards franc Guinée, ko tawata mbuuɗi yaareteeɗi hajju ɗin non ɗi waawama détourneede, détournoɗi ɗon kadi ɓe inni kadi ɓe ittima ko gouvernement. Ɓe annda complot on, ko honto on complot iwri. En toɓɓe nayi ɗon arten yewtugol fii mum ɗo hannde, en fuɗɗoray uddutugol dambugal ngal e fii hedde Belgique on. Mi anndina en ɗo huunde wootere, ka fewndi kon Belgique ko ƴetta kon disposition ji ƴettaaɗi ɗin, parce que en yii ɓee ɗa no watti t-shirt ji boɗeeji, ɓee ɗa no watti t-shirt ji daneeji. Ɓe wattiɓe t-shirt ji boɗeeji, ɗen anndi kala ko yiɗon rouge haray ko problème. Donc ɓe wattiɓe t-shirt ji rouge ɗin, en yii ɓe, ɓe ari, ɓe tawi, ɓe ƴetti kamɓe kadi ko ɓe duwa kon ardude e muɗum, wakkilaare maɓɓe ɗin, ɓe ari ɓe classique e parti maɓɓe. Arugol hollugol ɓee ɗa ko ɓe jokki kon ko fenaande, hiɓe anndi déjà ɓee ɗa ko ɓe, kamɓe wonɓe ɓen waɗde fenaande ɗe, hiɓe anndi déjà ko fenaande ɓe jokki muɗum. Joni en yii ɓe boɗeeji ɓen, ɓe ari, ɓe tawaama e o disposition ɗo, kamɓe kadi ɓe décidi hollugol ɓe tawta ko ɓee ɗo woni ko waɗde e innde maɓɓe nden, ɓe fop maɓɓe, innde diaspora Europe on fop. Donc, ɗum non welaali force vive on few. Force vive on, ɓe immike ɓe ari, si nano ko police on tawno kon, ko ɓe tawno kon police on woni hakkunde maɓɓe. Ɓe yahayno ɓe tawoya ɓe, ɓe ukko e maɓɓe, ɓe yewta ɓe, ɓe bonna mamayaaji maɓɓe ɗin few, waawataano marsude. Kono ɗum e wawde muɗum, en yii ɓe waawi woɓɓe e maɓɓe iwri ɓaawo force vive on, ɓe ari fii tawegol ɓe, ya ɓe jaɓaali o feƴƴa ko tawi ko ma goljaaji ɗin ara ɓiso hakkundeeji maɓɓe. Ɓe ƴetta pompe ji ɗin, gaz ji ɗin, ɓe pompa e ɓee ɗa fii tun yo ɓe accitoya. Kono ɗum e wawde e muɗum jiwɓe ɓe, ɓe wonno ɓen sowude, ɓe tampono woɓɓe maɓɓe yanno e ɗum, ɓe seeɗa ɓe hela, si ɓe waawi feƴƴude ɓe hewta e muɗum. Si yiwi ɗum, en yii kamɓe kadi, kamɓe force vive on, aadeeji maɓɓe darino, tawino filmude, ɓe ari ɓe nangi o non, kamɓe yimɓe Mamadi, yimɓe Hamana ɓen, ɓe ari ɓe nangi mo, ɓe naɓi mo ton, ɓe pii mo, ɓe dampi mo ko yeeso, ɓe waɗi mo ton ko ɓe waɗi mo. Donc autorité noon Belgique on hi'i ɗum noon, ɓe faami, ɓe anndi o masibo wonaaɗo waɗeede ka leydi maɓɓe. Si tawi ɓe daraaki, ɓe darti manifestation ji gon to no waawi waɗde dans les rues, dans les places publiques, waawi waɗugol problème, yimɓe maaya e muɗum. Jooni noon hiɗen anndi kala ko yimɓe maayata, ɓe tawata ɓe jaɓetaaki ɗum noon autorisation on, constitution maɓɓe on waawata newnande goɗɗo ware e leydi, surtout ko pays inaare ko démocrate. Donc exactement ko honno autorité Belgique on waawi ƴettude finalement e o dossier ko tawata ɓe inni ko diaspora Europe on fof woni puusde ɓe yo ɓe yahu candidat, yo ɓe wonu candidat, yo ɓe présente candidat mo waawi wottude ko laamu haa saynde o faala o, haa o yiya ko henani mo o. Jooni noon ɓe yi'i ɗum noon, ɓe anndi hannde kadi ka fewndi kon, ɓe waawaali jaɓude dossier ji Mamadi ɗin fof. Ɓe waawaali jaɓude dossier ji ko signa kon. Jooni en yi'i hay ambassade Guinée wonɗo Belgique on sorti mo waɗuno on, mo tawa e ko woni puusude ɓe sukaaɓe yo ɓe yahu ɓe manifesto, ɓe holla ko kamɓe on puusude Mamadi yo présente. Jooni noon kanko tigi on yi'i o deƴƴi, parce que en yi'i autorité on, en yi'i police ko ari kon gardi ɓe ɗo, haalani ɓe, ɓe heƴu, ɓe waɗa ko ɓe watta ko heña heña, dans quelque temps ɓe tira seni maɓɓe. Jooni noon ɓay ɓe suti force vive on no soñjude ɓe, no soñjude ɓe inni ɓe haalani ɓe, ɓe waɗu vite vite, taynaɗo no ɓe woni waɗde, ɓe jokkintu ɓe ala discours ji. Ɓe ƴettani ɓe hannde kadi dispose, ɓe inni hannde kadi wota ɓe waɗu sifa ɗum no Belgique ɗon. Ɓe waawi waɗde France, ɓe waawi waɗde Allemagne, ɓe waɗu ko ɓe falaw, mais Belgique ɗon hannde kadi ɓe toŋa ɓe hirsu. Jooni noon Mamadi, ɓe aruɓe ɗo woɓɓe maɓɓe ɓe niisi ɗi, woɓɓe maɓɓe, parce que woɓɓe maɓɓe ko yittaaɓe la Guinée déjà addaaɗo, woɓɓe maɓɓe hii bisje ɗo no jippinira hay paykoy koye 13 ans no e muɗum. Donc wattani hila moƴƴa, si ɗum ɗon feƴƴi, annde ittaaɓe ɓen Allemagne, ittaaɓe ɓen hedde France fof adda e o manifestation o tawata ko jonneteeɓe, duwaaɓe jonneede mbuuɗi. Woɓɓe maɓɓe henndaaki mbuuɗi mum ni, woɓɓe maɓɓe ronko hay hettude transport ji muɗum no hootira France, no hootira Allemagne. Donc on problème noon no woni hakkunde maɓɓe nini, immoɗe daroɗon, dartoɗon, anndinon ɓe, onon ɓe aruɓe ɗo wattiɓe t-shirt ji rouge, onon na mbuuɗi addi on ɗo, na ɗum anna, kono ko artirɗon ɗo, on fof moɗon déjà hiɗon organise haa moƴƴi. Hay so ko yimɓe tato arno ɗo, tawi tun ɗon organise, tawi no moƴƴi. Parce que ɗo kadi, miɗen félicita ɗo kadi encore une fois debbo wakkiliɗo, marɗo expérience, gollitiro kadi hakkil e gandal, inneteɗo Salimatu Diallo. O yaafoto, mi yiɗano wowlugo inde makko nden ka live, mais ɓay mi yii mo caméra ji ɗin filmi mo, tawi mi mara choix hannde kadi suuɗugo inde makko nden ɗo. Donc himo wakkili, himo weltana la même chose, na fi mawdi makko yeeyi, kan kadi hatta o yaha. Mais ɓay mawdi makko yeeyi, kan kadi o yeeyi. Ko hollugol jama la Guinée o yaltino déjà, o inni, politique na fi worɓe ɓen tun, politique ko fi fop. Si tawi no faamondire ko fi fop. Donc yo Allah hissin mo kan kadi, okka mo duuɓi e cellal, danko ɓiɓɓe makko ɓen kadi. Donc si ɗum feƴƴi, anndite ka fewndi kon ka meɗen jama on, ko yimɓe samakalaaɓe, ko yimɓe ɗumannaaɓe. Donc Mamadi Doumbouya ne s'en sortira pas, watte ɗum ko hakkille mo. Yo Allah kadi ɓurta en kadi okkugo courage ɗin kadi, wakkiloɗen, wakkiloɗen moƴƴa moƴƴa, on va gagner dans cette guerre.